suratul ali imran ndedo simore madan yatun jippi ko madina mi atani ko temedidi aye aw illa ayatan wala ala aye goto o kanyum jippi ko makka bismillahir rahmanir rahim yalla hokku en barke bismillahir rahmanir rahim alif lam mim de do karfeje tati ko Allah tan andi ko dum o muye de do karfeje Allahu Allah la ilaha illa ande wetede gonga illa huwa sawana kanko al hayyu ko kanko woni ngurdo al qayyum kanko woni poccido tabiddo nazzala Allah jippini alayka do mada ya Muhammad al kitaba deftere Qur'an bil haqqi taw Qur'ano ene wondi e gonga musaddigan Qur'ano e mo gomdini lima bayna yadayhi ko woni e yeso mun defte ngadi dum kom no tawret e injil e zabur Qur'ano ene gomdini dum wa anzala tawreta allawi o jippini tawreta wal injil e de do deftere min qablu ko adi Qur'an hudan Qur'ano ko pewal lin nasi wonande yimbe be wa anzala al-furqan o jippini de do deftere ko gandanta ena serna hakkunde gonga e fenade ko dum wiyete furqan jomirawo wi innal lazina kafaru innal lazina ben kafaru jeddube be ayati llahi ayaji allah be jeddi o do qur'an lahum ena wodani be azabun lepte sadidun chatude wallahu allah azizun ko kanko woni poldo e lamu makko zu intiqamin ko o jom jottagol be mbi yawmal qiyamati alla feñirta ko inde intiqam ju intiqamin ko o jom jottagol inna allaha alla la yakhfa sudaki alayhi e makko shay'un hay hunde fil ardi e di do leydi wala fi samai wana asaman kala ko woni to asaman ji jeedidi e ko woni ga leydi le jeedidi fof alla din andi wallazi kanko woni on yusawwirukum takdo on bimana amnudo on fil arhami erangaji kayfa yasa'u kalno o yidiri min zukuratin o tagi worbe o unusatin o tagi rewbe wa bayadin o wadi wobbe danebe wa sawadin o wadi wobbe kobalebe wa khayri zalika e ko wona dum dum woni mampara balabe la ilaha illa andewetedo e gonga illa huwa sona kanko alla al azizu kanko ni alla poldo fi mulki e lamu makko al hakimu kanko ni karallo ko wete hakim kala ko o golli ayata ton erer wallazi kanko woni on anzala jippindo alayka do mada al kitaba deftere qur'an minhu en e deftere ayatun ayeji muhkamatun labde cedbi mana ngeñade hunna den don ayeji ummul kitaba kanje woni lasli deftere nde wa ukhra ene wodi ayeje godde mutasabihatun e de nandi anani de jomirawo wi fa ammal lazina sotawede ko ben be gandanta fi qulubihim ene berde mabbe jeexun o nyaare nafi gagal fayattabiuna ben dewa ma tasaba ko jibi minu de do ayeje ittiqa an sabu dabude al fitnatan jarabu yeji jomirawo wi kambe kadi be jabba ko jidi be dabba cadele e der don ayeje nandude waftiqa an sabu dabude ta'wilahu firo dum don ko jibi ko wama ya'lamu be ganda ta'wilahu firo mudum illa allah subhana allah subhanahu wa ta'ala jomirawo wi warashiquna tabibbe fi ilmi e gandal yaquluna ben biya minen julbe be amanna min gumdini be biya amanna minen dey men gumdini bihi kala ko jippi e der qur'an anani kullun min inda rabbina immi ko to allah ko jibi ko e ko jibaki o fof ari ko e deftere he wa yaquluna be biya kullun min inda rabbina jippi ko to allah وما يذكر واتراك هورم الا اول الباب سونا جومينا به حقيل كو جوم حقيل تن واتورتو هورم دو القران جومرا ووي كام بي ويا قولون بي بي ايدان كدي زار اوسو بي جي بي بي ربنا جومي امين لا تجي قلوبنا هوتو اون بيرد امين دي بعد تشغال از هديتنا افوني من اودي من جولبه
hoto naftu men toke feragal wa hablana alla okku men min ladunka ko woni do maada do rahamatan yurmende yepto yurmende maada de jippina dum edo amen innaka an alla antal wahhab kan woni do kodo rabbana jumi amen innaka an jami'un nas an woni rendino do yimbe li yawmin nyalawma mo gandanta la rayba sikki ala fi on don nyalawma huwa sa anda nyalawma o yawmal qiyamati ko nyalawma dergal kanko rendinta dendangal to ngu dergal fayu jazihim o yoba yimbe be bi amalihim golle mabbe kama wa adabi zalika komno o fodir so dergal darima neddo kala ko golli allah yoba ma ton inna allah allah la yukhfi bimana la yukhlifu almi'ad allah kanko o lundorako fodore makko kadi ay hunde sudorako to makko kanko allah subhanahu wa ta'ala anani de har joni ombo jokka e del qur'an al karim o inna allazina kafaru ben jeddube allah lan tukhni nafara anhum ga e mabbe amwaluhum jawdele mabbe wala awladuhum wana bibbe mabbe minallahi elepte allah be ngofbe allah be be gumdinani allah be jeddi allah be jeddi nelado be jeddi o do dine jawdele mabbe e bibbe mabbe so dargal darama hay hunde ne farabe jomirawo subhanahu wa ta'ala o wi wa ulaika be humno kambe wa budun nar kambe woni kubbe jeyngol Allah ena nanabe jeyngol kada abi ali fir'auna komno ada no o wadirno yimbe fir'auna wallazina no ben min qablihim adinobe kazzabu be penni bi ayatina o do qur'an fa akazahumullahu Allah nangiribe Allah halkiribe bi zunubihim sabubakatuji mabbe wallahu Allah shadidul iqab ko chatudo leppe ko mo satti leptugol ben yimbe ngofbe mbo ebe gomdinani mbo Allah wi nelado ulwi ya muhammad sallallahu alaihi wasallam wi an lil ladzina kafaru be ngeddube allah satukhlabuna ma be fole watu saruna be mobe be nanne ila jahannama faade e goldo jeyngol wa bi saboni al mihadu bertateri hiya baade kay ko e jeyngol be balto gad ko gonga kana lakum latani mabbe ayatun ayeje fifi ataini grupaji didi latala be kabama nani de grupaji didi be kaba faade hakkunde julbe heferabe fifi ataini grupaji didi iltagata di kabi fi atun fedde woterde tagatulu ene habe fi sabilillah ila waldini allah woterde wa ukhra fedde heddinde kafiratun ene yeddi allah yarawnahum anu yebe mislayhim ko be yeruji didi ra'ayal ayni to batte zati fengol wallahu allah yu'ayyidu mun semmin dina man yasha'u ben bubo yidi wallude inna fi zalika qawlan do ko julbe heferabe kaba walla julbe be la ibratan ko teskuye li ulil absari kala jom haqille zuyina lin nasi sudana ma yimbe be hubbu yidde sahawatin tuyoji minan nishai e rewbe ene tagana worbe anani de jogade tuyo yidde rewbe wal banina e yidde bibbe worbe anani de wal ganadirin embe tagana kadi yidde jawdele mu gantaratin rendinade tagonde tagatan ko yidde jawdele kewre min azhabi be njida kanye wal fiddati e be njida kales wal khayli e yidde otuji anani musawamatin taw ko otoji joddi walan ami kadi e ben tagana e pittali mabbe yidde nemoradi yidde nayi yidde bi e bali e gelobaji wal kharsi e yidde remru hono gesele e jardengaji zalikal maskuru ko kalden do ko dum fof yidde rewbe yidde bibbe worbe yidde jawdele yidde kalisaji ay mata un hayati dunya dum ko noso ngundam aduna wallahu allah indahu ene e makko husnul ma'ab battane moje hebde allah buri hebde aduna allah wi nelado ul wi aw unabbiukum homi halanta on bi khairin ko buri mojjide mi zalikum yidde o modon aduna lil ladzina ben ittagaw kulbe allah inda rabbihim to jom mabbe ene wodani be ton jannatun ali jannaji tajri taw ene doga min tahtiya les ali jannaji di anharum pisingaji allah wi hebde allah buri hebde aduna
sabu jogaagi ga marde ga rewbe hewbe jogaade bibbe worbe hewbe jogaade ga otoji jogaade ga etasuji dum fofu badaji ben to dow alijannaaji lestaw pistinaaji di din taro e dow mabbe so be naati khalidina fiha ko ton be tiasara be jaltara wa azwaaju mudakhartun din ton rewbe labbinaabe ga e yide farillaaji waridwanun e weluye weltareji kewdi minallahi ngummi di to alla wallahu alla basirun ko on ji odo bi ibadi jiabe munbe do do jodi den do alla di niya en eden en ji arambo de kono moni ya en allazina no ben yaquluna ben biya ya rabbana jomi amen innana no minen amanna men gumdini faghfir lana alla yafo men zunubana bakatuji amen waqina danda men azaban nari lepte jengol alla men gumdinima alla dandu men lepte jengol nanna men alijanna asabirina munyobe alada atilay e manam e doftare alla ada andi kay dewal alla webani korka nangi din wuli depuis subaka ha nangi mura a horani dum dinin musi ay ben munbe e dewal alla wasadigina e gomdube fil imani imanagal mabbe wal gani tina e yondinibe e rewal alla wal munfiqina e nafkobe jawdele mabbe ben chakora wal mustaghfirina embiobe astaghfirullah bil asari e wendo subjuli subaka be nanga kurusaji mabbe be nodde alla be mbirde alla ha nangi fuda sayyidallahu alla sayidi mabbe annahu no kanko la ilaha ala ndewetedo e gonga illa huwa so wona kanko be mbabe nibe so be mayi ko be nato be aljanna wal malaikatu malaikaji di kadi wa ulul ilmi jomira be gandal ga iman e be dari to batte pewal bil qisti e nundal la ilaha ala ndewetedo e gonga illa huwa so wona kanko mo gandanta al azizu kanko woni poldo fi mulki e lamu makko al hakimu kanko woni karallo fi sun e golle makko inna dina gande dine mo Allah wadi rokonen indallahi do makko al islam Allah wi dineji didin kewi kono ko dine mo marmi rokonen tan ko dine islam wa maktalafa lutani allazina no ben utul kitaba jom defte en yahudi an nasara anani be lutani den ko hunde wotere be gonno illa sona min baadi chagal jaahum ari e mabbe humno kambe al ilmu gandal illa min ba'di sona ciagal jaam arima al ilmu bi mana dine islam bakhyan be bewi hakkundeji bayinam hakkundeji mabbe wa man yakfuru kalamu jiddi bi ayati la ayi allah o do qur'an fa inna la allah sharul hisab ombo yawni bi mana hasbore nyade dargal so o rendini tagu mudum journe wala fecire journe taw mo nyaawi tagu ngu natobe aljanna nati natobe jaygol nati anani de illa sawana min baadi ciagal jaawum ari e mabbe ali ilmu dine islam be cierti bay bakhyan sabu bewre bayinom hakuna mabbe wo man yakfur kala jeddu bi ayati la ayati allah fa inna la allah sarul hisabi ko on jaawdo hasbore insha allah sabirin eden kanna do tafsir meden ha yontere arore en yaagima allah tawna en hikka tawna en nyaagaro kala ko gof eden allah ko adi e lewru sumay yo allah yafu en ko ndewden allah en du do lewru sumay ya allah jaban en o do radio tas rtv tele o yo allah tabintin dum allah nawa dum to dow allah udre arsikaji meden allah okka en cellal maybe allah yurmu yafobe haza assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.